bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sar jaam hiire moon hannde ko ñalawma talata ko nogas jeeɗiɗi lewru août hitande ujunnaji nogas e nayyi habruji mon e ɗemgal Pulaar titruji men ɓurɗo mawnude ko États-Unis kidarɗen ɗum noon kadi ko communiqué hono kamɓe parti makko walla kanko campagne makko Donald Trump pour ɓeydude hen démocrate uji ɗiɗi e abbiɓemo ɓeydume yimɓe ɓe ganduɗa ɗew liggotoɗo sa joni hono campagne hono kadi débat mabɓe kanko Kamala Harris e kanko Donald Trump ene wayno hande ɓe goni koye dukoji hol microji guddeteɗi ɓe gudditake mayn jaak toon kadi Washington ƴiyen département justice o koɓe mbaɗi oɗo sa joni walla hol koɓe garti e cas mo ganduɗa kanko Donald Trump ko fawa e makko sibabude complot waylude woteji e hitande ujunnaji ɗiɗi nogas habruji men international ma nawa en toon to Ukraine caggal muɗum kadi mayn jaton to France ƴeewen kadi nanggugol oɗo Russie naji France naji nangaɗo toon ma won joni balɗe hola réaction ngaji aduna hen sibabude nanggol makko ko ɗum woni titruji men ko ɗum woni titruji men ɓuuri mawnude oɗo journal ma en gara détails muɗum joni joni so Allah jaɓi. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare no mbinoɗen e gardi ni hono habruji men puɗɗoɗen ko toon to Amérique ɗum noon ko communiqué gummiɗo toon to campagne makko kanko Donald Trump e wiide mabɓe hono kanko Kennedy Junior ɗum noon ko ɓi famille Kennedy gonnoɗo kañum woni horum candidat to banggue indépendance goppude campagne muɗum balɗe tati ɓennuɗe e kanko kadi biyeteɗo Tulsi Gabbard ɗum noon kadi ko démocrate ko ancienne représentante wonno jeeyaɗo toon to Hawaii e kañum hoore kadi meeɗi wonde candidate présidentiel e duuɓi ɓennuɗi ene wayno oɗo saa joni ko kamɓe ɗiɗi ɓeɗo henno ɓe mbi ɓe supporti ko kanko Donald Trump e ɗum noon sibabude ɗum ɗon e wiide communiqué o kadi ko sibabude kamɓe koye men koɓe ɗaɓɓuɓe rokkede place e nder kanko gouvernement makko kanko Donald Trump e ɗum noon kadi sibabude kadi ɓe gaari supportude Donald Trump ene wayno ko campagne Donald Trump wi wonde ko oɗo saa ɓeydiɓe e équipe liggotoɓe ko fate transition pour ha Donald Trump no heɓiri laamu e kadi haade mum nomde gouvernement mum wonaɓe ɗon walloɓe ɗum pour ko fate laamade ɗum noon ko noon communiqué siftinde on tan ko kanko Tulsi Gabbard o meeɗi kanko hoore makko waddude débat e Kamala Harris ɗum noon ko kamɓe ɗiɗi fof nde ɓe goni candidat ji e nder hitande ujunnaji 2016 ene wayno kadi oɗon débat kadi moɓe mbadduno hono kanko Tulsi Gabbard e kanko Kamala Harris républicain ene kutoro ɗum oɗo saa par ce que felli ɗon hono Kamala Harris no fewi sibabude kañum hoore nde woni procureur toon to Californie nanggui yimɓe hewɓe waɗi ɗumen kasuji ɗum noon ene wayno ko andaka est ce que ko sababu yiddemo hebde liggey pour laamu Donald Trump ko ɗum waɗimo kanko démocrate biyete Tulsi o est ce que ɗum waɗimo wadde supportude Donald Trump walla ko gueɗe goɗɗe walla ko kanko hoore makko wasi weltade parti démocrate ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saa ɓe ɓeydama e yimɓe goomu toppitiɗo ko fate transition hono kanko Donald Trump so tawi o heeɓi laamu e kadi haade makko hebde laamu kamɓe koye maɓe kadi maɓe mballumo campagne kanko Donald Trump mo woni dow mum e surtout état ji 5 limaɗi wonde ko kamɓe républicain e démocrate e poɗodir pour hebde ɗum ɗon ɗum noon ene jeeya hen Pennsylvanie ene jeeya hen Georgia Arizona Nevada ene jeeya hen kadi hay Wisconsin hande ko fate kanko Robert Kennedy Junior ene wayno ko toon to Michigan e tugnade kadi ko bureau secrétaire d'état mo Michigan ko haali mbi wonde ko wiide mabɓe oɗo saa ɗo yarateɗo alaa sago inde makko wona e kartuji goteteɗi ɗi ɗum noon siftinde on tan ko kanko Robert Kennedy o wi wonde ko yinno ko yaltinde inde makko kala to woni surtout e nder état ji poɗodirteɗi oɗo saa joni hakkude mabɓe kamɓe démocrate ene républicaine ɗiɗon état ji Michigan ene jeeya hen Michigan ene wayno ko hay sinno ko Biden gagnino ɗum e élection ngaji ɓennuɗi oɗo saa joni ene wayno ko kanko Donald Trump o fuɗɗinoma hebde toon toɓɓe donc ene wayno so tawi kadi kanko Robert Kennedy o heddima inde makko heddima hen hawnaki ɓeɗon wotanoɓe ma toon to Michigan ma gussu kadi kanko Donald Trump ko fonno hebde toon to Michigan siftinde on tan ko kanko Robert Kennedy ñande aljuma nde ko nden o dartini campagne makko pour wiide wonde ko e oɗo saa o faati e Donald Trump e kadi omo yiɗi wallude Donald Trump pour beele woni président e kadi ko Donald Trump ene wayno ma rokkumo kanko ligge e nder administration muɗum
tungnade haalluji ɗi o haalde takko kalson ɗum noon ko émission muɗum o wi wonde koye hono Donald Trump yimɓe mum mbimaɓe ɓeydumo e équipe mabɓe ko mbiyat transition ɗum noon ko yimɓe walloɓe ɗum non seulement e campagne mais ko walloɓe kadi laamu mum haɗa mum jooɗade hol yimɓe fotɓe wonde e gouvernement makko kanko Donald Trump so tawi o suɓama yo arde leydi États-Unis. habaruji men toon to États-Unis puddorɗen ko habaruji gañaɗi ene wayno ko kanko Kamala Harris jaadiɗo makko Tim Walz maɓe pottu e CNN ɗum noon ko ñande alhamisa kikiɗe walla jamma ɗum ɗon noon ko hunde nde ɓe waɗata ko pour la première fois kadi ko hunde nde ganduɗa ɓe poɗodirta ko fati campagne hono kanko Donald Trump e kanko JD Vance donc ene wayno ko ngol ɗo woni lawol garnol kanko Kamala Harris omo fota e journaliste uji e kadi ngol ɗo lawol kadi o yaddata koye gouverneur Walz pour kamɓe il faut ɓe joddo e Dana Bash noon ko kañum ko debbo e hohoɓe journaliste uji to CNN donc ne anda ko kamɓe ɗiɗi ɓe potata e Dana Bash ko toon to Georgia kadi ko goto e état ji ɗi ganduɗa kamɓe démocrate en eɓe jiwdi heftude e kanko Donald Trump ɗum noon ko toon to Georgia potata noɓe mbiri ni ko à partir de 9h jamma kamɓe ɓeɗo ɗiɗo joddo kadi e Dana Bash noon e kadi anda kadi holkoɓe jogori haaldude ko fate e ngal ɗum putine kono ne ɗamina ko hawnaki kanko Dana Bash maw namdeɓe gueɗe kewɗe surtout ko fate tawde oɗo saaha hannde Amérique naɓe foof wattuɓe haqqille e ɗiɗo campagne uji en jiiɗi ko heɗade holko ɓe ballata Amérique naɓe hannde ɓe ngala hawnaki joguiɓe probléme uji so kirtima hannde gottata ko janggo walla mbawa sodde gueɗe ɗe ganduɗa henne ne poti sohlu ɗum ɗum noon ko fate e ngaalu walla kadi ko jabade ni namde ko fatuɗe e kisal to frontiére hakkude Amérique e leyɗele taari ɗum e surtout kadi wonande yimɓe wiyete émigré ji ɗum ɗo fof ene wayno ko ɗum maw namde hawnaki kadi maɓe namdemo kanko Kamala Harris tawde oɗo saha joni mum ko gandaɗo haare makko mawde nde ummini pour wallude rewɓe heɓde droit ji men ɗum noon jeeya hen avortement ene jeeya hen même gueɗe ɗe ganduɗa rewɓe kutorto pour tardinde jibinelgol mumen donc ɗum ko wawi wonde fayno wonde ko ñande alhamisa jamma nden woni entretien mabɓe gadano pour kanko Kamala Harris ko woni candidat ko hen taw omo jokkodira e jeeniyankoɓe siftinde on tan kadi ko ñande 10 lewru septembre woni kanko Kamala Harris e kanko Donald Trump e pottata débat ɗum noon ko débat mabɓe gadano andaka taw noon so tawi ene jogori yaarude yesso ni saabu oɗo saha joni woni ɓene poɗodiri kadi gueɗe ɗe ganduɗa henno ko patuɗe holno débat waɗirte surtout ko fate hen est ce que kala mo haalani micro mum ne udde walla uddite kanko Kamala Harris o yiɗi ko kala kamɓe ɗiɗi ɓe fof so poti goto men fof micro mum yo oppe wasa uddede kono e wonde Donald Trump mani ko wi ko sibabude débat gadano mo wadduno e Joe Biden micro ji mabɓe koko gudduno pour que Kamala Harris en yiɗi waylude ɗum kanko noon haral e tugnade kadi jayani en koɓe kalli débat ji ɓennuɗi kitale ɓennuɗe fof kanko Donald Trump o meeɗani yiddete micro makko udde holko woni oɗo saha joni mo yiiɗi micro makko wasa uddede ɓeɗon haraleɓe kadi eɗe jayani en koɓe namdo kañumen koyemen holko woni sababu ni kanko Kamala Harris ni pour wiide wonde ko o yiiɗi ko micro ji mbasa uddede ɗum noon ko wawi wonde fof ɓene kala ɗiɗon haaluji kadi hawnaki kanko Donald Trump ɗum wawi addande mo wiide o hayti yaade oɗo débat baɗo ñande 10 septembre cokkitoɗɗen habaruji men États-Unis ko toon to Washington DC e tugnade kadi ko CNN reporti hono kanko biyeteɗo Jack Smith ɗum noon ko procureur mo ministére de la justice ƴeftuno henna ma won joni hitande pour yo ankide hono kanko Donald Trump gueɗe ɗe o takka surtout henna ko fate henna jangu bandungu toon to congrès ñande 6 janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ko en caggal nde kadi cour suprême mo États-Unis lebbi ɓennuɗi ɗi wonde rokki wonde kanko Donald Trump won gueɗe ɗe o waɗi ɗum noon gueɗe ɗe o waɗi ɗumen ko toon to woni toon to bureau makko e kadi o waɗi ɗum kadi koye yimɓe liggoto ɗum noon o fotani ñawire ɗum noon hono kanko procureur o noon ene wayno hannde o ari kadi o wayli holla ko Donald Trump fawa ko e noɓe mbirata ni e kala koɓe ko nawata tribunal
ene wayno o maatima ɗum no ɓe mbirata donc o maatiri ɗum noon ko ene wona oɗo saha joni kanko no wiiri kadi e tumnade kadi e cour suprême no hol gueɗe ɗe sifi pour wonde Donald Trump ɗumin takkitaki hen yeeru mum won hen gueɗe ɗe o haali ko fate en Mike Pence hay liggotono koye Donald Trump on saha nde woni toon to congrès ha ɓe ɗeeɓi warde ɗum nde on saha wonani liggotoɗo pour ene wayno liggoto on saha ko kañum woni mawɗo congrès ɗum noon ko gueɗe mbaɗe noon kadi ene wayno ko kala ko cour suprême haali hen wonde ko seedeji wonnoɓe toon liggotono e makko Donald Trump ɗum noon ene wayno o itti ɗum hen ko wawi wonde fof ene wona ɗamina kadi wonde ko hawnaki ko addi woteji hitande ujunnaji ɗi nogas nayyi ma ñawore nde kadi yettotoon to kanko juge gonɗo toon to Washington DC biyeteɗo Chotkan ɗum noon ene wayno ko andaka taw so tawi kanko Donald Trump walla avocat ji makko ene mbaɗa kadi appel kono noon ko ɗon faya no wayno so tawi yettima toon to ñawowo ene kanko Chotkan o ene wayno ko mawo ƴewde hen kadi kanko woni hutorade kadi yamirode umminde cour suprême holko woni hen ko woni officiel e ko wona officiel ko ɗum woni hono kanko e JD Vance e nder ñalawma kadi o wi wonde ko hono kanko oɗo en Jack Smith woni koye hutorade gueɗɗe ɗe ganduɗa en parɗe e tribunal gueɗɗe ɗe ganduɗa partume département justice pour o mbela waɗa influence woteji ɗi walla campagne moɓe goni o ɗum noon ko ɗon ɓe jarata oɗo saha joni habruji men international guidoɗen ko toon to Israel e tumnadi kadi ko yalti e BBC e CNN e channel aji international ko wayno RFI hollama honde ko kamɓe Israel naɓe ɓe mbawi hande dandude neɗɗo goto mo ganduɗa ko badnoɗo ko dahanoɗo guila ñande 7 lewru octobre tan ujunnaji 2023 ɗum noon ɓe tawi ɗum koye nder walla nder kanelaji mawɗi gonɗi nder leydi tumnade ɓe kaali donc ɓe mbi wonde ɓe mbino ɓe keeɓi kabaruji holto on woni hay goɓɓe kalata ɗum kono noon wayno ko ɓe keeɓi ko kabaruji labtuɗi wonde on holto wawi yaade ha ɗumne ɗum waɗi donc haɓe danda ɗum waɗi donc ɓe neldi yimɓe ɓe mbiyata ko commande uji spécial taw ko ɓen mbawi yaade toon badde yimɓe ɓe tawi toon ɓe keftimo kanko oɗo nangganoɗo guila hitande ujunnaji 2023 o yarata ko duuɓi 52 e tumnade hande tumnade kabaruji kanko jarowo duuɓi 52 nde Hamas yani toon to Israel ko garde sécurité wonno ɗum woni o nangga guila nden ko hande on wayno ɓe dandimo kanko oɗo gorko biyeteɗo kanko oɗo biyeteɗo Farhan Al-Qadi jarowo duuɓi 52 mo kamɓe Israel naɓe ɓe dandi ɗum ɓe guitti ɗum e juuɗe Hamas naɓe habruji men international toon to Ukraine e tumnadi kadi e ko BBC haali hono kanko Volodymyr Zelensky o wi wonde ko mawo yettina hono kanko président Joe Biden lewru arondu mawo yettin président Joe Biden hol plan mabɓe mum jogui ko fate guerre hakkude mabɓe e Russie ɗum noon on plan ene wayno ko fama hen tan ko haalde holko woni sababu hono kanko Volodymyr Zelensky omo yiiɗi wonde hono Amérique naɓe surtout kanko président Joe Biden interdiction moɓe mbaɗi walla koɓe kadi Ukraine naɓe hutorade won kaɓirɗo won e nder toon to Russie ko yo Amérique naɓe jejji ɗum ɗon saabu ene wayno ko e tumnede no haaliri o wi wonde ko ɗiɗon plan ji hawnaki kadi kanko hoore makko mawo rendu ɗum e candidat républicain Donald Trump e candidat kadi démocrate en hono kanko Kamala Harris e tumnade hande haalluji ɗi en surtout en wi wonde ko avion ngaji bombardieji F-16 ɗi leyɗele Europe dokkunoɓe ɗi ɓe mbawi hutorade ɗiɗon avion ngaji kadi pour wawde samminde won missilaji won ɗi Russie werlotono e mabɓe donc ɗum woni kanko président Zelensky ko haali ɗum noon wonno toon ko handi ko dental mawgol ne wonno toon to Kiev o haali ɗiɗon konngol ha handi kane wayno ko toon kadi Ukraine kanko Zelensky o wi wonde kadi e saabu ñalawma ɗiɗaɓo kadi Russie naɓe ne continue werlade missilaji ɗum noon ko guure gonɗe Ukraine foof berlima hen missilaji e dronage mbaɗi kadi hande yimɓe kadi won mayɓe hen o wi noon kanko Zelensky maɓe mbatta ɗum ɗon o wi so tawi Russie walla so tawi Vladimir Putin ko neɗɗo jinnoɗo jaam wonaki ne werlo e missilaji kadi ne wiyanide emiɗi joddade e makko pour ɓe kaala ko fate ene guerre no deeƴi tawi ko noon Putin yiɗiri kamɓe ɗum eɓe mbattu siltinde on tan e ɓenen oɗo saha joni toon to nder leydi Russie surtout de région biyeteɗo Kursk ɓe mbawi heptude ken wona 1,300 kilométre carré
ha ɗum koye nder leydi Russie donc région gonɗo Sarkirks ɗum on e wayno ko kamɓe Russie kadi hannde e wayno woni ñalawma ɗiɗaɓo ɓe mbawi kadi neldude misilaji kewɗi misilaji ɗi kadi mbari yimɓe hewɓe ha ɗum noon fof ko ñalawma ɗiɗaɓo kadi kamɓe Russie naɓe won yoɓtade ɓe sibabude mettere maɓɓe wonde Ukraine naɓe naati leydi maɓɓe ɓen kadi ne continue naata leydi maɓɓe hay sinno ha hannde ɓe mbawani yaltini ɗumen sifti noon tan ko kamɓe Russie naɓe aussi eɓen goni to banggue Donetsk eɓen goni e ɗiɗon région ngaji ñande fof kadi ɓe ɓeydo heɓtude won leyɗele toon to Ukraine. Habruji men international hande toon to France caggal nde oɗo gardiɗo suudu walla média social biyeteɗo Telegram nde nangga toon gila heccitawel e wayno ko réaction ngaji kewɗi mbaɗi wonande surtout ɓeɗo ardiɓe galleji hono galle makko ɗum noon ko gila Elon Musk ha e kanko kadi gardiɗo jeeɗo WhatsApp hono biyeteɗo Alan Zuckerberg ɓe mbaɗi réaction ɗum ɗo fof wiide mabɓe ko hadde wonde liberté de presse walla même wiide wonde ko hay goto mabɓe wawa contrôle ko waɗete e nder plateforme uji makko o kanko oɗo noon Pavel ene wayno ko joguiɗo nationalité ji ɗiɗi Russie e France kanko hoore makko ene wayno ko takka oɗo saaha joni ko wonde ko plateforme makko o ene huutere e gueɗe ɗe ganduɗa yeyde drogue aji walla wadde pornoji e gueɗe banno e ɗum ɗo fof kadi ko hunde nde kanko hoore makko o rentinoma kono noon ko sibabude o salima kanko hoore makko jokkodirde walla wallodirde e laamu walla wallodirde kam e yimɓe wulditoɓe ko fati ɗum ɗon wala ha ƴeewe no peeje dañira ha ɗum ɗon haali ko ɗum waɗi ene wayno ko avis de recherche waɗano e makko ko ɓooyi hade makko ardegol ɗo France donc ene wayno ko waɗi dumun juuɗo arani France joni noon nanggugol makko kanko oɗo surtout kadi tawa fonno tan nanguede ko 24 heures o nanggama joni kene wona 96 heures ɗum noon ko hunde noon surtout henno ko hollude gravité ko nangga ko henno e tugnade kadi no kamɓe gouvernement mo Emmanuel Macron no haalir ɗum donc Emmanuel Macron e nder réaction mo waɗi kañum hoorumi wi wonde ko nanggugol oɗo ene wayno ala fof ko nawɗi ɗum politique donc ene wayno ko ɗum ɗo kadi siftini tan ko rentinde tan hono kadi yimɓe hono makko en ardiɓe kadi média sociaux ji mbaɗo noon ɗum noon e jeeya hen hono kanko donc ene jeeya ɓeɗon kanko Elon Musk gardiɗo média social biyeteɗo X gandirnoɗo nden Twitter ene jeeya hen hono Mark Zuckerberg gardiɗo média kañum jeeyi kañum WhatsApp ene jeeya hen kadi goɗɗo biyeteɗo Evan Spiegel kañum jeeyi Snap ɓeɗo fof ene wayno ko dentinari aussi faade mumen sibabude hawnaki média sociaux ji ɗin jogui ɗi walla ɗi créɗi ene wawi addande ɗumen caɗele sibabu wonko waɗete hen ko toñangueji walla gueɗe ɗe ganduɗa henna ko hono ko oɗo Pavlo gardiɗo Telegram taka ko habaruji men international cakkitotoɗen ko toon to république démocratique de Congo e ɗum noon e tugnade ko radio France international habri hono kamɓe ɓeɗo nangganoɓe jani walla jogino anni yande toon to Congo ñande 19 lewru men hitan ujunnaji 27 e kene wona 50 nangganoɗe hen oɗo saaha joni ɓe ñawama toon to tribunal militaire gonɗo toon to wiyete Ndolo e kadi ene wayno ko ɓuuri hewde mabɓe ñawama oɗo saaha joni koko mbarete kamɓe ɓeɗo ñawaɓe noon ene wayno ko ɓe takki ɓe janno d' abord ko galle assemblée nationale biyeteɗo Vital Kamerhe e caggal muɗum kadi ɓe jeehi toon to nokku laamodo to en ɗum noon ko toon bureau makko kanko président leydi Congo biyeteɗo Tshisekedi ɗum noon ɓe bonni toon ko gueɗe kewɗe donc ene wayno ko e ɓeɗon nanggaɓe kadi ne jeeya hen hono yimɓe ɓe ganduɗa jeeyaka e liiti e tugnade ha hande e rapport o ɓe mbi wonde kone waɗi américain ji ne goni hen waɗi kadi neɗɗo jeeyata toon to Grande Bretagne e neɗɗo jeeyaɗo toon kadi to Canada ɗum noon e wande ko ɓeeɗo foof ha hande tugnade kadi article o mbi wonde ko kañumen foof waɗi ɗumen yantude e ɗum ɗo henn ko sibabude forcéde taw forci ɗum ko biyeteɗo Christian Malanga kañum woni ene wayno ko kañum woni gardinoɗo ndeɗo feere donc ene wayno ko oɗo saaha joni hono kamɓe 50 e ɓeɗo 51 nanggaɗo toon ñawama wonde koko mbarete anda ko taw noon hol réaction mo ganduɗa kenji walla anglais ji walla canadien ji tawde yumum ne jeeya hen donc o addi d' abord ndeɓe mbarete e tugnade kadi ha nde article no haali kamɓe laamu eɓe namdi oɗo saaha joni kene wona 250 millions dollars ɓeɗo groupe men foof bandu men foof yo yooɓ ɗum noon sibabude ɓe mbi wonde ko surtout ene wayno yeru ɓe dokki mbi ko won neɗɗo goto mbaɗaɗo toon taw ko civil biyeteɗo Kevin Tamba kañum famille muɗum namdima wonde ko yo
famille muɗum namdima wi wonde ko yoɓe mbaɗi indemnité ken wona million ngaji $5 ay kanko kadi ene wayno ko joom suudu makko kadi so biya Stephy Elonga kañum horum namdima alay sago yoɓe million ngaji 20 sibabude mayde makko ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa oɗo saha joni en ene fada taw holla réaction jogoɗo wadde ummade toon to Amérique walla toon to Angleterre walla toon to Canada tawde yimɓe muɗum ene jeeya e ɓeɗo takkaɓe wonde janino toon to Congo anni mumen pour wadde coup d'état en République démocratique du Congo. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sarr ɗo habaruji moon e ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma hannde talata 27 lewru août hitande 2024 donc ɗo kaaɗi en mbaali jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama ko musidɗo mon Amadou Touré habdunama.